Bida hol dawan don hirdan yo. Min. O nadi do ngarmi han. Addimi do kalbi pul jolof naat. Gon. Kalbi o mi men der jolof han do min darmi dum do. Yalani bokar de do njida. Gon. Sabu min en jolof naat. Bokar min bawa dum yobde. Ma tawde. Bokar dawni amin. Bokar feccini amin naay. Fof yiddi tan pula. Hande ɓiɓɓe amin nder jolof kala mo jiiɗa hande ne wawi winde inde mum kala ko winda siko daari hin andi ɗum holko firta wallahi goota jolof naade han faltima ngaari mum hande nawi daral yeeyi temedere capanɗe jeegom ujunere walla 1 million hande ko allah e bookar amin jetta allah min jetta bookar bon mbeɗa nana toon no wiye président de la république wonko haale wujjoɓe nayyi ɓe beela ko haala ko sinama est ce que nayyi moon natti wujjede walla won jii gujjude hen ha rewna lawol ngol président yamingol so hammadi saɗa walle waw min jetti allah min jetti makko gon saabu hande e nder jolof wujjude dammuwol hande wadde neɗɗo baali amin koko nawateno hay simin ndiidi min tuusa lay sa layi an miskine o lappete nder hande noon miskine joom doole fof poti hande laawol mbiɗa ko allah no siidi hande baali ma no mbawi on taw jaadane gaynota hay goto memata wadde mbeɗa wawi wiide laamu makki ngu fulɓe jii hen koye mumen no fewi alhamdoulillahi rabbil alamina yo makki ɓooyi jooɗo yo allah accumo ɗo e jeese amin ha ɓooya amin saabu minen jolof han nayi amin so punima ko allah e makki anayi won batti funade wallahi ɗo yeehi brésil addani amin kalani moolanaɗe moole kalani fof so rewi nagge mas ɗon nde waɗata lebbi jeeɗi walla jeeɗata fulɓata ma gay tati mbiɗa ko ɗum meeɗa ɗum daki hande pullo ɓiɗata kosame nder jolof feera wat joni min jogui ko nayi élevage aɗan nayi élevage kala ko woni brésil hande nagge nana ɗo henne sénégal ɗum fof ko allah e makki huuɗo ko noon mi nani o waddani on huuɗo ko ganduɗa huuɗo ko silata waddani amin huuɗo ko gandanɗa hay sa jamnani rakkal nagge ɗum tan fayat allah ne seedi kadi ko waɗe dolli ko kadi ɓi pullo fawi hen itere mum feera wat wadde noon minen ɓiɓɓe fulɓe jolof naar amin jetta allah amin jetta makki amin jetta allah amin jetta bookal gorbal si wadda a natti somo yaade to Angola mino kala ko sotteno Angola makki addani kam ɗo wadda woppi somo yaade Angola woppi somo yaade Angola sabu ko jirtoon Angola ko makki addani kam ɗum ha les koyɗa min jetti allah min jetti eyyi inde nde yettode nde kadi min mbiyetemi ko Amadou Diallo nde amin ɗo henne ligguiɗe to wiyete ɗum bellani ɗon jeeya saabu min ganni bookal oɗo woni conseil an woni meilleur min woni meilleur porteur de Sénégal de l'année de 2016 min noma ɗum han an noma ɗum han bookal golgal sinno min ɗum han ɗo e nder oɗo jata mbeɗa hen weltino saabu ɓi pulla hande heɓe aɗa welte meilleur porteur de Sénégal 2016 aɗa welti hen ɗi pullo poɗɗon polni han so nomama ɗum e gouvernement a waɗama ministre de maire de Kotor de 2016 yettere Allah yetto Allah e nulaɗo mum yetta jinnaɓe mi yetti Allah mi yetti nulaɗo mi yetti kadi Bocar Balgas o noon ɗon maire de Kotor de année a jarama Allah jarama on jarama a jarama ɗum tan o message jiɗɗon ɗon wadde lance eyyi a jarama seydi Diallo a jarama an noon ko Diallo tan mbawata yettede a jarama seydi Diallo ƴeewoya kolton kon eyyi ya ƴeewoy kolton kon eyyi kay seydi Diallo a jarama eyyi kay Diallo jeeri Alhamdulillah.